Salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haaldata mon ɗo ko Mamadou Aw Dia, gardiiɗo fedde men Association pour le Développement et la Solidarité, ADS. Donc eɗen ngoni ɗo e lokkuuji RFI Fulfulde. Eɗen ngardi ɗo noon e Aboubacry Thiam, jeyaaɗo toon to Diaba, gardiiɗo cellule communication mo ADS, Association pour le Développement et la Solidarité. Donc min ko Mamadou Aw Dia, Dungo Wuro Alpha njeyaami. Donc nde ngarno ɗo e émission men, émission biyeteeɗo Mbiɗon, e invitation Goggo Oumou Ba. Donc émission, so Allah jaɓi, eɗen, moni kala e meɗen e waawi hettaade ɗum aset garooɗo o saanga 7h37 en. Waɗde présenté ADS, Association pour le Développement et la Solidarité, ko min waɗi ɗum créé, ardi ɗum. Donc avant noon komo wona une association, woodi to ummorino. O ummorino tan koye un simple groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp, oɗon nganndi groupe aji men WhatsApp ko holno cifori affaire yano en, concours photo ji en, walla invitation en, e ko way noon. Et aussi so tawi mi wi solidarité, non, solidarité o ko toon ummi. Nami ngonno un groupe WhatsApp nde, kala kewnunooɗo heen, kala joginooɗo heen haajuuji, minen holno min mbaɗata feere, ɓeɓe 100, ɓeɓe 20, no min mbaawata waɗde junngo e faandu pour waawde humtande oɗon haaju mum. Donc solidarité o ko toon ummi. Donc no wonno juuti, mi waɗimo créé 2020, koye 2024 nak min mbatti ɗum une association, wiide waawde yaññude ɗum solidarité o, o wasa haadde amen tan, waɗde ɗum e Fouta, yaññude ɗum e leñol men Fouta, yaññude ɗum e nder région de Matam e région de Saint-Louis. Ko fedde ngam yellitaare e ɓamtaare. So ɗon njiɗi anndude holko woni darnde ADS, no président Aw Dia wirni, mbatte haqqille e oɗo émission ɗo e radio men Fulfulde. Donc émission koye aset paaɗo e saanga 7h37 minutes. Émission mon Ko Mbiɗon. Donc ADS en hokki mon rendez-vous aset paaɗo, inchallah.